mi yaado tijjano mi yewdon rakkale goji mi nyammini ko baawa jagora hangen kanyini bellate machallah ko ni se neddo so woni ni me nange wona dum e ɓuɓri te mine sadio ko non bara wona me nange he o woni ni me ɓuɓri he Mawdo Silla ko woni aniya jogo rewɓe ɗiɗo e galle gadda jawdi ne wiya addi layya galle wiya sadio ɗum ko layyama min to layyam woni ay an wat sete an do e balde tati de ma haqqil bokko yimɓe tan anani an mi wawi wiide mbaɗa tala o mbaɗa talma o holiya i o ɓi men garowo est ce que heeɗi min mi wawa talde oɗo mi talorma oɗo holiya ɓi men garowo oɗo instant koye makko liggoromi inde nde ko ɗum gonmi waɗe préparé tulla saabu miijotomi ko ñawdi inde wona ñawdi ma an kay joni hangen layya ma kay hangen kalkitan inde te kadi an jour julde hawrat ko yontande makko allahu akbar minen kamin rewɓe ma mi codiranda sadio ni noon poɗɗa ham sodirande aw tafanimo kotane ɓe cakka min to gueɗalam waɗi an min buubel ara ko tagi heɓata kay a fawanimi place kadi heewi conte aɗani den an kala ko mbanma ma waɗi kam ko daɗi ɗum haydara mi waɗanima ko an loowe yam mette min de nannema no nanmema honden bone naate yam e febba yow wa foti yaade waɗi absente ko mbiyatma te pika anda sadio ñande julde nde hawra ko yontande makko et puis an to gonɗa ɗo a wawi ñanta ni ha feeña a haɓɓata korone ha feeña a bonata wuɗɗi yoni mbimi an tuban joome an la ilaha illallah an ande aɗa foti yaade to anduɓe e jangguɓe kalanma dambo noon e toñi kam no feewi et puis mbasa meldide mi haala ha futorioni komi juriyowo a fiyat kam futorioni de anani kala mo jiiɗa debbo heewi haala e waktu futuro on laaɓani ana laaɓani an eɓon ko an kalɗen buɓeran ƴew ɗum weereni kadi karaman maga e rutti an buɓe wona kalɗen ana kam rokkuma sasa kankay jela ƴettugel dewi ane kara leyɗe gosi e ɗe kam jata ko jaam wona ƴiyam e kuunan ay la ilallah buɓe boy reporter de ha ren ɗum won ƴiyam he kuunan an ngunan la buɓel concentre-toi même ƴiƴam dam silence la ila buɓel oy la ilallah ay goto ala e galle woni oy ƴiyam buɓel la ila Allah an hatta wonde la ilaha illallah walli sama men nanne ko deƴat e tonano ko ko mayde e yo jawdi ndi an netto on jam man jawdi way hay goto ala e galle la ilaha illallah ay Allahu akbar tikel tayo ma mujjal ƴiyam buɓel la ilaha illallah Allahu akbar ay Allah apa ni mai again ngatem on parali de jauh apa ada cium doi jauh non non on parali wala yo ni cagala ayo so mi yafti non tan tour action boy an mona ni banda de est ce que ma Fatima man Fatou on a yalta hena dum bono ar yande Allah c'est bon hey ar
Arrek ko ñu jotara Kupu ngeen taw arrêté taxi arrêté taxi joni an ko holko woni a wona mi wima woppu hare ane tullay mi podɗon woppude ko bone oɗon goni mawɓe mboɗani tan kono warodirɓe ɗo kadi to woni kanko mbaro gañaki tullahi nane jam tawi kono oro omo selli alhamdulillah silla mi gorko suuɗaɗo e silla saje janoɗo ha perti yakare Allah addi yakare wiye ko janggo ɓawa janggo walla ko yontere aron tan kadi Allah waɗiri ni ha joni haala ma ka laabani holko woni baba galle haalama joni tullay waɗi avorté fi wallahi ɗum ɗo bettanumi mawɗo silla ɗum bettanimi tullay waɗani haydara de ay ɓiɗɗo ma ko an o wari ɗum an wari ɓiɗɗo ma min wari ɗum min maro ko waɗi jiita tan wadde wonɗo hen ɗum tira bonani tullay waɗani haydara de ɓiɗɗo ma ko an wari ɗum